weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Mongel to Mohit to Deychaka to seynimaji to wuro Seeno to winde jammi to Gesela Bamum Sodi to Hayre Ndayi to wuro Gijile to wuro Gujela ko on takkusan juula ha to galle Boubou Pendo ko on takkusan kadi juula ha to galle Ceerno Amadou Toksela Diop to Ligsebe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe nden ka ekkisala gendi Mauritanie ɓe kolliri tigui ɓe teɓima camion umurnoɗo leydi Mali camion noon ɓe tawi e nder makko fodde 58 kilo drogue mo hinde chanvre indien to leydi Sénégal Alioune Tine Morado o waɗi erago fade Macky Sall hoore leydi ndi wonde kay oɗo saaha joni ala ko ɓe jiiɗi so wona kay cadeau de Noël mabɓe noon ɓe jiiɗi ko beele Macky Sall ene woppita Ousmane Sonko e dendagal wondiɓe mum e nder kaso kala to leydi Gambie Mamadou Sabali goto e jaale taw ko kaɗo landa wiyete ko UDP o hollirama tigui o yalti ha laaɓi kaɗon landa e oɗo saaha joni o tawti landa laamu ka woni o tawti Adama Barrow ma enquête o cimtola musidɗo men kodde nene Abouba to leydi Mali Fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe itti fittandu ex colonel de garde national taw ko désertunoɗo biyeteɗo Hassana Aga Fagaga on noon koye yontaɓe rébellion Touareg jiya kedde Afrique ma en ketto roɓiɗo musidɗo men Alassana Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi France to leydi Inde ha to leydi Ukraine bisimilla moon e kerki hotodirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mum mo adodiri e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique weltare TV ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalwal e darwal kala cafro rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune Allah ne rokkimo oɗo saaha gandal e mbawka yaltinde mborosaji kewɗi comiɗe nder ɓandu neɗɗo ɗi neɗɗo fonno opérede reedu mum seeke o yaltinaɗi ha laaɓa taw reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum 13 rafine yalta e ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗino wiruma ni rafiji kewɗi ma jaltema ha jiira guite ma ceerno Djiby Sy ne yawa rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitta rewɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko seyɗani kala ceerno Djiby Sy ne yawren ɗum ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji goragu kala jippiɓe leece yawɓe yitade koye mumen e ustaraɓe goragu e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe a ƴettat ɗum joni jiɗɗa hoore maɗa ɗen mbiyete ko muuɗo hirda ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko inde ma inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka mataw ko onon koddi ceerno Djiby Sy wonande waɗanteɓe listihar to leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 francs woni 400 mbuɗu e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui ko numéro Eve ko numéro kadi Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy wonande jiɗɓe haalde makko to banggue appel walla to banggue WhatsApp numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 omo jogui kadi numéro Matela mbatta ko 34 49 40 59 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum on tawi nokta to base makko tawateɗo to Nettek omo andine kiline makko kadi base makko gonɗo to Agnam Siwol base on e golla ha no hannirta ni ene tawi toon almudo makko ene wiye ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 00 221 77 395 99 17
ceerno Djiby Sy andi dendagal kille mum kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andi ne kilineɓe mum e oɗo saaha mo addi leɗɗe kesse pul leɗɗe cafroje estoma leɗɗe ittoje seero omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye jara walla e café dendagal ñonkoto gonɗo e reedu maɗa foof yalta ha laaɓa ɗen leɗɗe kadi ne moƴƴi e goragu kono kadi ɗe bonani e ndewagu ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy gandal ene weeli ha tengti noon kadi e gandal jaadugal e nunɗal cellal ala coggu nde wonnoon ko cellal woni e fof kala ngaalu ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji komo Allah luɓiri hande gandal e mbawka mbaɗowo kawisaji kewɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji omo jogui leɗɗe kewɗe omo jogui leɗɗe omo safara fuji kewɗi ne jiida cirola ko jaadindo ɓalwal e dawal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen wonduɓe estomac wonduɓe tension wonduɓe diabète rewɓe ɗon koɓe sawade rewɓe ossoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe crise aji e kala saaha e ɓen ɓe senneji mbahlil koye mumen ha haɓɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala mo ɓurdata balɗe tati ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra dendagal rafiji goragu kala no didorno e on fannu kadi omo jogui leɗɗe mbiyete ko miiɗi moosa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni e ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kelineɓe mum omo tawe oɗo saaha joni nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie omo tawe to leegal 6e galle makko ne tawe hakkude robine 4 e robine 5 so tawi ari ha yettima to gara citernaji a yejjima seeɗa banggue citernaji ɗo ma soyno étage mawɗo baɗaɗo karo ko ɗon Amadou Tidiane Diallo tawete walla so tawi ari ha yettima ɗon so tawi a noddi oɗo numéro woni 46 94 21 91 ma hemmo ha no hannirta ni so tawi noon ko yimɓe jokkodirde e makko ko juuti to banggue WhatsApp numéro makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawran ɓen ɗaɓɓoɓe golle ɗaɓɓoɓe kayitaji ewɓe embauche kala sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni jiiɗɗa hoorema ha mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden danɗo faade makko jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen collal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon
ko safrata e ñabboji cuɗotode balli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonda koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon batta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonda e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonda koto kay haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonda jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonda koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe borelte e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone mawde no gasi ɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi tati habruji mon e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men noon hono musidɗo men ceerno Boubacara Gueye kañum woni coordinateur général fedde heblo sukaɓe Afrique e nder jokli leydi Mauritanie kala tawi kadi ko jubbinnoɗo takkusan ceerno Hamdou Rabbi ñande aseta ɓennuɗo ɗo e nder Nouakchott taw ko deuxiéme édition kanko ceerno Boubacar Gueye noon e yaadiɓe makko eɓe jetta eɓe jarna dendagal bandiraɓe guila kay nutitinoɓe e oɗon kikiɗe taw kikiɗe ceerno Hamdou Rabbi e no walloɓe hen juuɗe mumen e wannoɓe hen doole mumen e dendagal addunoɓe hen peeje mumen kala omo yetta on omo jarno on omo ñaago kadi yafuya kala lor dañaɗo hen wonande kay ɓeena umminoɓe guila e leydi ha umminoɓe guila e guure ummoɓe kadi leeɗe e leeɗe mbawi notitade hen ha tenti kadi e oɗon saaha jangol gonongol ɗum noon omo ñaago on tan kala lor gonɗo hen ɗon jerlo oɗon jaafo kadi dendagal barke keɓaɗo hen foof e ko duwa hen ko wawi moƴƴere waɗani hen foof yo Allah feccu en moni kala heɓe hen ha timma ko musidɗo men ceerno men ceerno Boubacar Gueye eɗen ñaago Allah tan kadi nde Allah rokkata en tawtorede takkusan ma ceerno Mouhamadou Rabbi Ndiadje tawa kadi ko hitande fande habruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Ali Wul Sidi kañum woni ministre de l'équipement et des transports mo leydi Mauritanie o joddima alkamisa hankino gasi go lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi tati to bureau ji makko o joddi noon koye ambassadrice jodniɗo dowlaji tentuɗi Amérique e nder leydi Mauritanie hono madame Cynthia Christian ɓe jewtidi noon ko heewi ko fati kay e jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha tengti noon e fannu transport e yidde kadi ƴellidde laabi woni des infrastructures e nder leydi he ene tawtora jonde mabɓe noon hono kolaro kuuɓal to secrétaire général hono kolaro kuuɓal woni secrétaire général to ministère de l'équipement et des transports biteɗo Nouya Wula Cheikh Beyda e wondude directeur général ana woni directeur général anaka hono biteɗo Ngayda Abbas ha joni ko leydi Mauritanie kedrena fedde Union européenne ɓe ɓayyini tigui communiqué mabɓe on communiqué noon eɓe kollira tigui wonde eɓe jaltini financement taw koye mbadi financement humanitaire woni e mbadi ballal kene qime ha de woni ɗiɗi piccal jeegom 2,6 millions taw ko halis euro ɗum noon fay koye doga molto en taw ko malinaɓe tawteɓe e nder leydi moltiɓe e nder leydi Mauritanie e nder lewru nduɗo noon e nder nduɗo lewru kadi tawaɓe jaltinino temedde joyyi ujunere taw ko haalisa euro faade tigui e ɓeɗon doga molto en teskama noon e nder hitande 2023 nde fedde Union européenne ɓe jaltini kene qime 8,5 woni jeetati piccal joyyi woni million ngaji jeetati e feccere taw ko haalisa euro faade taw ko aide humanitaire faade e ɓen taw ko faade nder leydi Mauritanie taw fayi koye ɓen doga molto en ha tengti noon e ɓen ummiriɓe to leydi
leydi Mali ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni police halfinaɓe nden ka ikkisal leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe nangi camion on camion noon o murno koto leydi Mali omo naata e nder leydi Mauritanie o nanga noon ɓe tawi makko noon 56 kilo drogue mo hinde chanvre indien on ɓe camion noon ɓe teeɓi ɗum ko poste police mo biteɗo Kukki Jemala ɓe nangimo noon ɗum noon tawe tigui e nder hoddela harbi chauffeur camion noon e apprenti ji mum ɗiɗi kala camion fof e ummade leydi Mali chauffeur o e apprenti ji mum ɗiɗi kala ko Mauritanie naɓe oɗo saaha joni ɓe tawe juuɗe daddiɓe lesgoji ne jokki hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen aljuma hande o Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoore gendi Mauritanie tijja tigui to Rosso noon kañum woni lamorgo Trarza o yeɓuma ma o yetto noon e nder muqadɗaji kewɗi tawateɗi e nder région de Trarza o ma o watton kadi ko wiyete inauguré woni tigui dokkugol puɗɗugol golle projet ji taw ko kewɗi no fewi taw ko ƴellitoji diwan o ma o inauguré to noon projet taw ko projet agricole ndema on projet noon ene qime ha ujunere hectare on noon tawate koto pleine moɓe mbiyata Pouri kadi ene ma guesa maaro ba kera masena ma ɓamba kadi waɗe électricité ma courant waɗe mum hano hannitini lawol kadi ma lawol taw ko lawol goudron ngol 9 kilométre kadi ma waɗ ɗum toon inauguré projet ji kewɗi goɗɗi ma mbaɗe toon inauguré aljuma hande o noon ko toon to Rosso kanko horejo leydi ndi o walata aseta janggo o waɗoya inauguré ligne taw ko haute tension mo 90 kilowatt on noon ko ligne jokkodirta port mo Diago kañum jokkodirta ɗum e muqadda mo Kermesena so ummima Diago noon o yaɓana Erkise toon ma waton inauguré projet ji taw ko projet ji nawɗi no fewi ko fate ndema on projet noon komo ujunnaje 3,5 hectare tawi ko boñe biteɗo fond saoudien pour le développement kañum financata ɗeɗon golle jaru muɗum ene qime ha 5,8 milliards taw ko khalisa uguya so elimore hindi de so tawi o umrima toon to Erkise noon koye gan sanga o fatata Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni dadiɓe halfinaɓe nden ka ekkisalmaji kade leydi Mauritanie ha tenti tolno no adibu ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe nangui alkamisa hanki nogase go bowte hitande ujunnaji ɗi nogase tati ɓe nangui toon 150 taw ko yinnoɓe wadde ɗanne suuɗere woni clandestin ɓe nanga ɗon ko nder maaji kaɗen e nder bateau mabɓe lana mabɓe talaka noon tawa kine paani lana ka tawa kene paani ɓe panno koye nder nokku tawa ko wiyete nokku o waɗɗani to nokku biteɗo Cap Blanc ha joni kabaruji men demgal pulaar seno mbima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen e mbadi haɓade kay bandiyagal e wargoji ustude wargoji nder leydi hen e nder leydi Sénégal tadi ɓe leydi Sénégal ɓe mbaɗi patrouille mabɓe moɗanteɗo Allah ñande jamma nogas ine wiyata nogas go bowte tuggi 21h woni 9h jamma ha 5h du matin ko direction de la sécurité publique noon kañum ardinoɗe ɗeɗon golle e nder patrouille he noon ɓe kolliri ɓe teɓima 1,57 saggata ɓen ɓe teɓima ɗumen hen 1,7 ɓe nanguira ko wasa jogade kayitaji 7,7 nanguita tigui nawa kene mandili tato ko wuyɓe e woɗɓe gueɗe kewɗe goɗɗe tawɓe nanguira yimɓe nanguira ene tawe hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ko aljuma hande wonno tigui ñawore hakkude Barthélémy Dias alhaali on biyata noon Diaga Diouf hakkude mumen Diaga Diouf ñawore nde noon ko nodditade woni en appel cour suprême noon salima ha sori ladde kay ko fati kay e rejedde ɗaɓɓade avocat ji Barthélémy Dias wanno cour suprême o holliri ina heddi kay e ñawore cour d'appel o wanno wiyana ñawore noon ñawno tigui yo Barthélémy Dias yo yoɓno 2 millions taw ko franc CFA Barthélémy Dias noon ari toon ene arde avocat ji mum hujjikintoɓe mum joyi woni 5 avocat ko ɗum woni ko ardi toon e nder ɓe noon tawe hen maître Ciré Clédor Ly on ko avocat Barthélémy Dias o holliri noon o weltaki haydara kayino ñawore nde eno juge o ñawiri haala kani o holliri hen mette makko no fewi ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Sénégal
Sénégal ha joni adiyuna tinam ko yimbe ardibe fedde witende raddo o wadi erango faade Macky Sall hol ngendi Sénégal o holri o do saha joni ala ko woni yidde faandar leydi Sénégal ala ko be jidi so wana kay wadinede kade do Noël non mo be cokli do saha joni ko de Macky Sall hol ngendi dim yamete kay goppirgol halabe on bitedo Ousmane Sonko mera mo jigen so tawtede o do saha joni e ndara kasoji wondude e yaadi mum kala taw ko nangira to bangi dawru gol ha nangirabe hay ben taw ko ardibe diineji kala e do saha e activities uji kala nangabe de Macky Sall woppitte bena halaba ko dum won tigi kado Noël burdo wadde fayida mo leydi Sénégal buri hata jinde o do saha joni non ko erango ona bitedo Aliyuna Tine wadi faade e horjo leydi di ha joni ko leydi Sénégal keddoɗe nan esa ha leydi Sénégal oɗo saha joni teskama tigi leydi Sénégal ene jogui temedere ene jogui sappo e joyi ujunere woni 15.000 prisonnier taw ko sokaɓe e nder kasoji e nder ɓen sappo e joyi ujunere hen ujunnaji jeegom ko yimɓe taw ko nangaɓe en détention préventive wodi tigui nangaɓe tawɓe cuwa ñawede hay lawol gotol meeɗani darade yesso juge hono wiide kay hono holliri oɗo biyeteɗo Ibrahima Njeggen non kañum woni koolaɗo kuuɓal l'ordre des avocats mo leydi Sénégal o waɗi noon jertango faade ministre de la justice hono Aissata Tall Sall ko fati e oɗon fannu ha joni ko kabaruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Sénégal senumima to Dakar jeyan ha to Ziguinchor ciftoɗen juuɗen musidɗo men sehli men hono ceerno Amadou Isaga Kebe nde Allah yurmotomo yafoma harnamal janna kanko e mayɓe julɓe kala senumima to Ziguinchor payen ha to leydi Gambie jabbuɗen musidɗo men sehli men hono kodde nene Abouban ko fati oɗo biteɗo Mamadou Sabali noon o yalti ha laaɓi e kaɗo landa taw ko landa wite ka UDP ko jalal ka landa wonno e oɗo saaha joni ne wayno tawtoyim hono landa horeji leydi kodde nene Abouba assalamu aleykum. eyyi ko noon tigi Allah jarama hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tentude kabaruji men e nder leydi meɗen te Gambie Mamadou Sabali ko jaggal mangal tawateɗo e London United Democratic Party UDP kanko tan de wawi accude oɗon landa o tawtoye landa horejo leydi ndi mo président Adama Barrow woni National People Party caggal noon nde o jaɓɓa galle danejo e State House jaɓɓi mom honorable Sidi Dia yoga e jaborde e horejo leydi ndi kala e Henry Gomez en ɓe kolliri tan de oɗo Mamadou Sabali ko joom gandal tene kadi ala tan ko ɗum ɗo hollirta tan de so wona so tawi aɗa jogui gandal hay so gonɗa koye landa lundiɓe de aɗa wawi arde tawta horejo leydi ndi mbawon liggade leydi ndi ko ɗum nawrata leydi meɗen te Gambie yesso kanko Mamadou Sabali wi caggal hande o tawate koye landa NPP mo National People Party mo président Adama Barrow gam tan ligganade leydi makko caggal nde wi o yettidi e ɓesgu makko e famille makko yiɗɓe yaadiɓe makko kala kono ɗum ɗon tan de woni bettere mawde e oɗo landa United Democratic Party mo UDP kanko noddirteneɗo toon Baba Commando no ganda ko battinoɗo on tosɗo on landa taw ko landa lundiyanke mawɗo taweteɗo e nder leydi men Gambie biteɗo Seynou Dabo ene wayno noon kanko Mamadou Sabali hitani ujunnaji ɗiɗi e jeegom o tumanoma gam derguide laamu Yahya Jammeh caggal ɗum o waɗa e dombirdu ndu kene tonno e duuɓi 5 waccita gila nden noon o wonno koye oɗo landa United Democratic Party hande noon o tawti landa horejo leydi ndi NPP mo National People Party woy tan gam ligganade leydi makko e ligganade e ɓesgu leydi Gambie kala no fotiri sabu ɗum tan de kanko Mamadou Sabali heɓe kolliri ko joom gandal te kadi ko suka te kadi omo andi gueɗe ɗe no yarata ni hande so ari galle danejo State House o jaɓɓama o tawti horejo leydi ndi ma wonan gartam leydi ndi kono kadi ma wonan gartam horejo leydi ndi président Adama Barrow e National People Party ko denen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Banjul kodde nene Abouba Capital FM golle ma jooɗi peewi tennomima to leydi Gambie koto leydi Mali paɗen e mbadi ɓeydude nden ka e kisal leydi Mali no diɗorno fama woni forces armées ko marienne ɓe kolliri tigui ene jokki haɓade kay e bombardude ɓen seɓɓitiɓe to mbawi wonde kala ɓe kollirino jamma alkamisa hanki no gasi go bowte ene wiyata aljuma hande no gasi ɗiɗi bowte ɓe mbaɗi bombardement zone biteɗo Tinzawat en
ɗum wattawete ko sara kerol hakkude mabɓe e nder leydi Algérie hakkude mabɓe leydi Algérie e nder on bombardement noon ɓe koliri ɓe mbari toon ɓe mbari hen colonel taw ko colonel déserteur woni colonel désertunoɗo ha laaɓi taw kadi ko colonel garde national bannoɗo déserté woni tigui rogiriɓe ha laaɓi taw toyi filjitare taw ko robeɗen robeɗe wiyeteɓe e Touareg on noon o wiyeteno ko Hassan Agaga ko on tigui moɓe koliri ɓe itti fittani mum Hassan Agaga noon ko goto e yontaɓe rebelle Touareg o jeeno e ɓe mbari toon kadi ɓe koliri kadi ɓe mbari toon sebbitiɓe hewɓe wadɓe oɗon bombardement ɓe bonni kadi kamɓe matériel ɓe bonnini rebelle en ɓe matériel kewɗo no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen e wiide dirpa e wiide dirpa kay wonde poste mabɓe taw ko poste fama woni ka fama tawateɗo to wuro witengo ninga nguru e nder réclame koro waɗanoma jangu sebbitiɓe ñande alarba no gasa lewru décembre 2023 du gonɗe ɗum chef d'état major général des armées noon ene erima dendagal population kala nde ɓe dejita hakkillaji mabɓe ndeɓe gartita hakkillaji mabɓe ɓe ndeña hakkillaji mabɓe kala sabu kay ɓe gandu oɗo saaha joni situation ko sous contrôle woni kadi koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama nana darino dole men fonno e jokkude golle men kay gam yidde sécurisé e artide leydi ndi kala ha wona tamande wotere sabu leydi Mali ko gotiri kadi ko leydi ndi feccota ko ɓe kalani noon bilan jangu ngu so tawi waɗi mayɓe walla gañiɓe e nder communiqué he ɓe kollirani hen habaruji men demgal Pulaar to leydi Guinée paɗen leydi Guinée caggal kay fettande mawde taw ko dépôt mabɓe carburant fettuno e nder Conakry lamorgo leydi ndi bilan mayɓe hen gonnoɗo 17 mayɓe oɗo saaha ne wayno bilan o ɓeydima no fewi saabu ñalawma hande o ɓe jarayno gas e tato wasɓe hen pitali men tawi ko barmuɓe ɓe jara ko temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e goho neɗɗo barmuɓe hen ha joni kabaruji men demgal Pulaar kedde Afrique ma jabbo musidɗo men sehli men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. a salmitama Ghali Abouba en calmidirɗal hettiyankoɓe Ayawo TV ko duɓiɗon e dogre Afrique ñalawma hande o toon to leydi kono Mali lamorgo ngo Bamako ene jogui mettere mum no fewi fade kay e lamorgo hono leydi hono Algérie e wonande kay joɗiniɗo Algérie toon to leydi toon to Bamako toon wawi hono noddede taw ko noddum ko jagolgal ko fate gueɗe caggal hono leydi e gueɗe ɗe leydi hono Algérie no ɓe mbiri hono natiri e gueɗe mabɓe e fate kay ndenderi ɗum noon ɓe mbawi kadi o wiide ɗum ko bayide ɗum ko ñande jeslare nogas lewru tokko bawto ujunnaje ɗe nogas e tati e wiidema kay wonde kay noɓe noddiri hono ɓen taw ko séparatiste Touareg en to leydi hono Algérie wona hunde kay fonde kay hono jaada taw kadi ɓe tintinani hono autorité ji ɓe leydi kono Mali ɓe jogui hono mettere no fewi e ɗe ko leydi hono Algérie waɗi ko to Guinée Bissau o to dey ko gardiɗo hono leydi ndi Oumar Sissoko Embalo ko kañum dey ñande jaslade nogas lewru bawto ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko on tigui waɗi waylo hani gouvernement mum tawno gardiɗo taw kadi ko jagorɗo ɗe ko riwi on Duarte Barros ko on tigui ardi wawde kay ko haɓade kay e mbuñari nder leydi ndi kala terɗe ɗe noon ko ɓuuri hewde noon koye taw kadi koye diɗɗal taw kadi ko présidentiel o hono on jeeya ene wanni hono ɓen taw kadi ko coalition taw ko lundiɓe ɓe ene jeeya kadi hen taw kadi ko palda terra ranka on de kadi koye ɓuuri hewde ko kewal hono laamu toon de Guinée Conakry ko colonel Mamadou Huno Doumbouya honojo leydi mabɓe wawi kadi wiide wonde yo suno fodde balɗe tati yo waɗa e dendagal hono leydi caggal nde ɓe dañi hono cuumu mawgu no fewi e taw ko pettoje mabɓe toon e moftirde taw kadi ko gajuji mabɓe toon to port mabɓe nodde ceeɗo autonome Cameroun to comparé ko wuuro wongo banggue rewo leydi ndi ɗeɗo balɗe jawtude sukaɓe nokku o e kañum e gendarme kañum e nangude to waɗi pelminoral mawgal no fewi waɗi noon ko gardiɗo wuuro ngo ko kañum tigui wiɓe itti leyɗele mabɓe ina totta ɓen e taw kadi ko janiyankoɓe ndiɗon wonde ko famɗi ko foof yimɓe jeego mbasi hen pittali mumen Libéria
George Weah horejo leydi maɓɓe Polla kaɓaɗe wotoyi mumen hono ɓeɗuɗole kanko dey ko lewru suino hitande daroton nde o wawata ummade e laamu ñande noon ndeslare nogas lewru hono bawte koto o haytidi wote leydi mabɓe toon to oni ko fewti wasde kay wasde dartinde leyɗele jayli toon to Palestine ko joɗiniɗo leydi Libéria taw kadi ko on dey wawi kay wodde ɗum tawi kadi disnaki kanko gardiɗo hono leydi ndi e oɗo saaha hade makko tottirde jappere on polɗomo o to RDC Congo to de ko ɗiɗo wotoji baɗɗo toon guila e ñalawma jeslade nogas lewru on bawte to noon goomu hufuɓe kay taw kadi ko wotoji ɗi mbawi kadi hono irrade kay e mankugol mumen taw kadi ko won eɗen gueɗe ɗum waɗi ni ñande nasade nogas gol lewru hono bawte de ɓe gartiri e wone e ɗin taw ko bureau ji ɗi dañani uddide e ñande ñalawma woto ɓe mbimare ɓeɗon ene mbawa kañumne wodde no hannirta ni ɗum noon ɓen lundiɓe kolli hen mettere mum no fewi e mbi wonde woto o rewani lawol kadi waɗi caɗele tigui rigui mbatteɗen ko leydi hono Maroc ɗon maylo Maroc leydi jagorgal mabɓe patugal ko fatte e ndema holliti noon huli mum ɗi jogui e nder leydi hono Mali ndi nde fonno wonde duuɓi jeegom deggudirde ɓe goni koye caɗele tigui ko nande e yooro e ɗum noon addaniɓe noon dañde ɗen caɗele ko fati e nguleki cattugi no fewi fodde kay goho piccal capanɗe tati taw ko degré koɓe dañatno e kala hirande ko ɗum de wawi on adda toon ha wawi ni nawde ko yoga ni e beeli mabɓe gonno toon ɗi e barage uji ɗi wawde kay ndiyam ɗam horde ha laaɓa ɗum noon o wi wonde amo jogui hen huli mawɗi no fewi Ghali Abouba ko ɗum de togguinen e dongre Afrique o e ñalawma hande o taw wonno ko musidɗo moon Assane Oumar ko ɓoccugol commençant ɗo gam yawmo Weltare TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi takkusana yoni to galle ceerno Boubacar Gaye peka 7 ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to peka 8 ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓeri koto leydi France puɗorɗen to aéroport mo vatti ene tawe to Marne ko avion taw ko jollunoɗo temedde tato e yimɓe tato passager taw kañum en noon ko kañum tigi on avion woni pawaɗo jungo haɗa kay diwde e oɗo saaha joni tawi o tuuma noon ko wadde ko wiyete traite d'être humain woni tigui trafic de yimɓe ko ɗum oɗon kadon avion tuuma avion o noon mbiɗen ka jonni ko temedde tato e tato innamade ɓen kala ko en jeenaɓe avion o noon ko avion ka noon ko kanko diwata kanko waɗata liaison hakkude Émirats Arabes Unis hakkude mum e Nicaragua ko gila alkamisa hanki noon ka fawa jungo parquet mo pari noon udditi hen ha loyde mum yango no fewi ha joni kabaruji men jolam jabiri koto leydi enda paadena leydi enda ko ñande nogas jeegoma lewru janvier 2024 woni lewru darton ɗo ko ñande en tigui ɓe ɗamini woninde fête mabɓe taw ko fête nationale woni manditare jeytare leydi ndi Narendra Modi noon kañuma woni hoojo leydi ndi o suuɓi ko Emmanuel Macron hoojo leydi France ko kañuma waɗa koɗo teddungal woni invité d'honneur e nguɗon ñalngu hewngu fayida wonande leydi ndi Emmanuel Macron jabtima mabɓe kay jaɓiniɓe ma waw arde tawtorede oɗon goɗɗon cérémonie so ɗum laatima noon ko ngol wattata laabi ɗiɗi ko Emmanuel Macron woni hoore leydi ndi komo waɗa jillu makko toon to leydi Inde saabu gardol makko arde mo to leydi Inde wonno kay ko gila 2018 e ngan sanga noon arno ko tawtorede sommet taw ko sommet G20
e ndera leydi he to leydi Ukraine laamu leydi Ukraine ɓe kolliri tigi wonde jamma beddo ɗo dronaji ɗe taw ko drone explosive woni tigi dronaji lantiɗi bomboje e oɗo saha joni mo leydi Russie aynino toon hen drone goto wawi tigi yande immeuble goto taw ko meuble résidentiel woni galle koɗonoɗo taw towde ɓe towde wawi tigi yande hen explosi e oɗo goto mayani hen kono gorko goto barmi hen musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar so tawi en duttima e ko fati kay e titone ko ɓuuri tengtude e kabaruji men mbiɗen ko leydi Mauritanie police halfinaɓe ndenka e kisal keeri Mauritanie ɓe teɓima camion umornoɗo leydi Mali camion on waɗi 57 kilo drogue mo hinde chanvre indien to leydi Sénégal Alioune Tine waɗi rango faade Macky Sall horeji leydi ndi ɗaɓɓande o yidde noon ko Macky Sall waɗantaɓe cadeau de Noël cadeau de mabɓe de Noël noon ko yidde mabɓe ko yo Ousmane Sonko e wondiɓe mum tawateɓe nder kasoji nde goppitte hano hannirtini to leydi Gambie hono biteɗo Mamadou Sabali goto e jagge landa UTP yalti landa ka ha laaɓi o tawtoyi landa horeji leydi ka Adama Barrow to leydi Mali fama woni force armée malienne ɓe kolliri tigui ɓe itti fittandu ex colonel de garde national taw ko désertinoɗo biyetenoɗo Hassan Aga Fagaga ko goto noon e yontaɓe rebelle mo Touareg kedde Afrique ko robino misude men Alassane Oumar Mbodja jolam jaɓeri koto leydi France wondude leydi Inde ha to leydi Ukraine yo jaam Allah hitande en ɗo e haalirte ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba so tawi noon ko robino kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodja yo jaam Allah jogomi jogo on